Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti e windande men jeeɗiɓiire ko ɗo windande woni haaɗoyde woni en timmini ko janguete ko. Dental Dina TV numéro mon nani 77 906 14 81 an ballo waɗi hen ƴetto ballal. Windande jeeɗiɓiire nde hande eɗen janga ko wiyete mim nunarak ha saqiru wow yanara. Hande eɗen janga mimarak, eɗen janga nunarak, eɗen janga ha saqiru, eɗen janga wow yanara. Paama mim so adima yo wani wiye mim, hakkunde bindol ko yo wani wiye mim, sara bindol noon mbiyama mimarak, alama wonde hay goto mimarak. Wada paama woton ko mim walla mimarak. So adima noon yo wani hakkunde bindol ko yo wani, sara bindol ko yo wani, alama wonde hay goto yo wani. Wada mim mim mimarak mimarak. Ay ɗo ko mim, ɗo ko mim, ɗo ko mim, ɗo ko mim. So adima ko yo wani ko mim, hakkunde bindol yo wani ko mim, sara bindol ko yo wani wiye mimarak, alama wonde hay goto yo wani wiye mimarak. Nunarak nani so adima e bindol yo wiye juburu na, hakkunde bindol ko juburu na. So woni sara bindol noon ko ɗo wiyete nunarak, alama wonde hay goto nunarak. Wadda paama tan ko juburu na tan woodi walla nunarak, fof ko inde wotere. Heddi noon so adima ko ni wayata, hakkunde bindol ko ni wayata, sara bindol ko ni wayata, alama wonde hay goto ko ni wayata. Nasirde wadde ɗo ko juburu na, ɗo ko juburu na, ɗo ko nunarak nunarak. Ɗum woni ha saqiru. Ha saqiru ne ko so adima yo wiye ha mawɗo, hakkunde bindol ko ha mawɗo. So woni sara bindol noon wiyete ko ha saqiru, alama wonde hay goto wayani ha saqiru. Wadde paama ha mawɗo e ha saqiru tan goodi ko gotol. So adima ko ni wayata, hakkunde bindol ko ni wayata, sara bindol ko ni wayata, so serindima ko ni wayata. Hatta fof serindi ko ha mawɗo tan woodi e ha mawɗo. So adima windirni, hakkunde bindol windirni, sara bindol windirni, alama wonde hay goto windirni. Wadde ɗo ko ha mawɗo, ha mawɗo, ha saqiru, ha saqiru. Ɗo noon toɓɓama dow hen ɗiɗi tan, ta saqiru, ta saqiru. Toɓɓa ɗiɗi, toɓɓa ɗiɗi on jiiɗa ta jorɗo ni, toɓɓa ɗiɗi ta saqiru, ɗo ta saqiru. So a toɓɓa gala hen noon ko ha saqiru, ha saqiru. So toɓɓi noon mbiya ta saqiru, ta saqiru. So toɓɓe ɗiɗi pawama hen, toɓɓe ɗiɗi so pawama hen tan wiye ta saqiru. So toɓɓa noon ko ha saqiru. No mbiruɗa juburta ta jorɗo ni, gane oɗo ha saqiru, toɓɓa hen ɗiɗi dow mum tan wonta ta saqiru. So toɓɓani noon ko ha saqiru. Oɗon so toɓɓi ɗiɗi dow, toɓɓe ɗiɗi dow ko ta saqiru, toɓɓani ha saqiru. Ɗo ko wow, wow nani so adima yo wani, hakkunde bindol yo wani, sara bindol ko yo wani, alama wonde hay goto yo wani. Ɗo ko wow, ɗo ko wow, wow taƴƴo, ɗo ko wow. Wodi ala ko woodi so wona wow walla wow taƴƴo kasi. So adima yo wani, hakkunde bindol yo wani, sara bindol noon yo wani henne, alama wonde hay goto yo wani. Fof so rendi ɗo ko wow, ɗo ko wow, ɗo ko wow taƴƴo,
ɗo ko wow a janngino alif taƴƴo ɗono ko wow taƴƴo gasi ɗono ko yanara a yanara so adima ko juburiya wiyete hakkunde bindol juburiya wiyete sara bindol noon ko ɗo wiyete yanara walla alama hunde hay goto wiye yanara so wayni kadi wiye yurit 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 fof so yaltani oɗo ene yaa wode ɗo so adima yo wani hakkunde bindol yo wani sara bindol yo wani alama hunde hay goto yo wani ɗum kadi so wayni waɗi nanni fayi ga wonti yurit nani allazi mo janngoyɗum yeeso inchallah wadde mim mbiya mimarak nun mbiya nunarak he mbiya ha saqiru wa mbiya wow ya mbiya yanara wadde mim nani mim mim mimarak mimarak juburna juburna nunarak nunarak hamawɗo hamawɗo so wayni noon toɓɓani dow ɗiɗi ko ha saqiru toɓɓa hen toɓɓe ɗiɗi wonta ta saqiru so wayni tan toɓɓani ko ha saqiru safoy hen toɓɓe ɗiɗi dow wonta ta saqiru on paamide so wayni tan ni toɓɓani hay hunde dow muɗum ko ha saqiru ma yi noon goɗɗo baaɗo ni toɓɓe ɗiɗi e dow mum ko ta saqiru toɓɓani noon wi ɗum ha saqiru ma yi baaɗo ni toɓɓani ko ha saqiru jiya goɗɗo baaɗo ni toɓɓe ɗiɗi dow mum wonta ta saqiru ɗo ko wow ɗo ko wow ɗo ko wow taƴƴo wow ɗo ko juburiya ɗo ko juburiya ɗo ko yanara ɗo ko yanara ɗo ko yurit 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 Dental Dina TV timmini bindanɗe mum faade moɗon oɗon waɗa balle ɓe 77 906 14 81 on saha mbaɗa ko mbawɗon liggonon galle golle yo Allah wallu yo Allah new yo Allah reeno en timmini allude men jeeɗiɗɗe soɗe ɗiggiɗe mbawama gonga e gonga a serti e majjere Qur'ana o dow ha less ala harfere windeten toon nde wawa janngude ɗum ɗo ko cojol jangde waɗa ɗo ɗeɗo alluje jeeɗiɗi a ɗigginiɗe andu Qur'ana o dow ha less kala ko winda a janngani andu koto ma walla alluje ma ɗiggani a waɗanama codol janga alluje jeeɗiɗɗe mbawaɗe mbasa heppude heñade janngir jam jam ƴeewa bawɗo ɗakkoɗa sara makko mo holluma walluma jiita jalta e majjere limtoma gasi kala ko winda e limto a janngani andu ko ɗeɗo ma alluje jeeɗiɗi woni a ɗigginani e wawani waɗi ko mbawmi ari ha ɗo mi hadde mon ɗo en timmini yo Allah hokku en jaɓede jaɓanede ko jangga hen famɗi heewi yo Allah jaɓanen ɗum sowanen ɗum to ɓuri towde e timmude kumtal haaju aduna e lakara enen kala julɓe oɗon jarlo oɗon jaafo minen ga min jarli min jaafima oɗon yo Allah yafaɓe ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillahi bil alamina alhamdulillahi bil alamina alhamdulillahi bil alamina on jarama sallam